بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: باب ما يكره ويستحب وحكم القضاء. يكره جمع ريقه فيبلعه، ويحرم بلع النخامة، ويفطر بها فقط إن وصلت إلى فمه. ويكره ذوق طعام بلا حاجة، ومضغ علك قوي، وإن وجد طعمهما في حلقه أفطر. ويحرم العلك المتحلل إن بلع ريقه. وتكره القبلة لمن تحرك شهوته. ويجب اجتناب كذب وغيبة وشتم. وسن لمن شتم قوله: إني صائم. وتأخير سحور وتعجيل فطر على رطب، فإن عدم فتمر، فإن عدم فماء، وقول ما ورد. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, towuɗo, seniɗo, handuɗo e yettede. En tori yo juule e nelaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nulaɗo e meɗen sabu yurmede. Yo juule sahaba ɓen fof, o juula e hoore kala jokkuɗo dina kaɓe jokkuno, ka ngala tawra ka dina jokkuɗen. Allahumma amin. Walli fiiɗo on, yo Allahu yurmin en, yurminamo. Emo jokki, mo soggana en dambuɗe sorɗe, ma masalaji sorɗi e nder ngal dambugal fi korka. O addi ngal dambugal ɗo, o wi: "Baabu dambugal ma yukrahu, kono aña." Kono aña waɗugol ɗum wonande horuɗo. Wa yustahabbu, e ko yiɗa yo horuɗo on waɗu. No woodi piiji goo, to ɓanno harmi yo horuɗo on waɗu ɗi. No woodi goɗɗi goo, no aña. So waɗi ɗi, ɗuytay baraji ɗin, kono bonnata korka kan. No jeya e piiji goɗɗi goo, no yiɗa yo waɗu ɗi. So waɗi ɗi, baraji ɗi ɓeydoto. Si ɗum ɗon feƴƴoy, o addi ñaawore ko honno korka suumaye si feƴƴiri goɗɗo sabu nganto, ko honno yoɓirta. O wolani en ɓaawo bonnayɗi korka ɗin, woli kadi bonnayɗi korka waɗɗina kaffara. Jonno fo e mum si innama korka kam boni, tawi ko yo yoɓoye, ko honno yoɓiroyte? Ko ɗiɗo, ɗe toɓɓe ɗo o faala yewtugol en e nder ngal dambugal ɗo. O fuɗɗori ɗo añaari ɗin taw. O wi: "Yukrahu", no aña, "jam'u riqihi", kanko horɗon o moɓindirgol tutaɗe makko ɗen, o wuufa ɗe, "fayabla'uhu", aw "fayabtali'ahu", "fayabtali'uhu", o moɗa ɗe. Moɓa tutaɗen ka hunduko ha heewa. O ɓennat ɗon galaw. O wi ɗum no aña. Habar nandi, o nandi, o wa'inkinnike wa wonɗo yarde. O ñembintinnike yargol, nono tuutaade ko sa'il, ko selbi, ko wa'i wa ndiyam. So o mooɓi ɗum haa ɗuuɗi ka hunduko makko, o bugike ɗum, wi o yi galaw. Wawi wasi o yaru. Jon noon ko yo tuttu, tawa so o mooɓi ɗe haa ɗe ɗuuɗi ka hunduko, ko haani kon ko yo tuttu. Kono jooni ko arata kon seeɗa, ɓasa. Ɓasi wo yo ɓennu, ɓasi wo yo ɓennu. Tuuta on bonnata korka, ɓennugol tuuta bonnata korka few. Kono noon dembingol ɗon wuufa haa hunduko heewa tew. Moɗa ɗum ɗon nde wootere, ɗum o wi ɗum no aña. Sabu ko wiɗen kon ko nandintinnugol e yargol. Woɓɓe goo no tampi e tuttugol haa, ɓay tutta kan, tuuta kono tuttirɗa o ardiri. So on tigi o tutti haa nde wootere ton, o dartini tuttugol ngol, o acci ɗon, dembi ka hunduko kon ɗuuɗay haa, hono sonnaaɓe, woɓɓe fewoɓe goo, ɓe sonjo e ɗum tuttugol ngol haa feƴƴiti. Ɗum ɗon ta on tigi mooɓindir tuutaɗe ɗen ka hunduko. Ko ari wo yo ɓennu, ko ari wo yo ɓennu. Yalla ala bonnata korka kam. O waɗi ɗo wi, "Wa yahrumu bal'u nukhamati." Fotno o hikkinira ɗi o wi no aña ɗin. Ɗi fof sogga ɗi ha o gayna. O fuɗɗo noon harmuɗi ɗin. O tumati noon o addoya ko yiɗa kon, o heedira, o sakkitinnoya ñaawore yoɓugol ngol. Kono o jillindiri ɗi seeɗa. Wi, "Wa yahrumu", no harmi, "bal'u nukhamati", moɗugol hartere. Nukhama ko hartere, kono hana ko iwri ko ka hoore dow ga. O andi karte ɗen, no woodi goɗɗi goo ko ley ga iwrata. Tigi ɗojja, ara no feɗi ka daande ga, o harto, ƴawa ka hunduko ga, o tutta. No woodi goɗɗum durmani ko nazla, ɓe enta nazla, ma nukhama, ko dow ga iwrata. Waɗata hallulu, cippo, ara ka kenal ɗo, ara ka hunduko. No wawi wonde hartere ɗo, woni ko ley gande iwri, woni ko dow gande iwri. Way masdar muɗum, ko hey ko masdar mum ko durma. Si nde ari ha ka hunduko ɗo, tigi yiltagol moɗita nde. So wan ko iwrunde ley gande, iwri ɗo nde ga, o hartike, o gerde mayre nde ari ka dande ɗo, ƴawi, ari ha ka hunduko, o yilto, o moɗita nde, o wi ɗo kanko hino harmi. Malikankoɓe ne jogii ɗon konngol ɗiɗi kamɓe kadi, wi si nde ari ha ka hoore ɗengal ga. Iza wasala ila tarafi lisan, ari ha ka takko toni ɗo, o addini ha ɗo, ɗutti tuttugol ngol tun. O tawi ke pas o yiltitinde, o moɗitinde, hiɓe jogii riwaya wonde korka kam bone. Ɓe jogii riwaya tawtoɗo o ɗo wonde o waɗi ko harmi kono bonnata korka kam. E tahqiq, ɗum no bonnata korka. No ñiddi noon no kaani, ka aña ɗon ko ɗon tawti, wona ka harmi ɗon, no o wiiri ɗon ni kanko. Waɗi, "Wa laysa ta'aman wala huwa bi ma'na ta'am." Nden hartere ɗon wona ñaamete, wona kadi ko wayi wa ñaamete. Won toon no ñiddi, no kaani. Kadi ko nder ton iwri. Ko iwri nder ton, ko si yiltitike nder ton, bonnata korka kan. Kono ɓay ari ha hewti ka hunduko ɗo, ɓay hunduko kon ɗo, ko konta ko yaasi. Al famu yu'tabaru min al kharij. Ko ɗo woni frontiére on. Yawti frontiére on, iwi nder, wontiri yaasi ga. Seede hunduko on ko yaasi, ko konti yaasi, no wayi wa newre jungo, no sella ka on tigi wuufa ndiyam, o tutta ɗam, bonnata, ma o wuufa ɓiraɗam, ma o wuufa lekki, wuufa njuuri. Kala ko o wuufi ɗo, si o tutti, feƴƴaali ka looko ƴere ɗo, haray bonnaali korka kan. Nden taw ittu ɗum an nder, o adda ha yaasi, o yiltintinna kadi nder ton. Kono ɓay wona ñaamete, na ko ma'na ñaamete no bonnata korka. Si tawi no bonneno korka ka, hatman nelaɗo ɓanginayno ɗum ɗon wonde ɗum ɗo bonnay korka. Te arali hadisaji selluɗi ɗin, fodde ko annduɗen kon, on laaɗo maaki wonde hartere nde bonnay korka. Wi, "Wa yuftiru biha faqat in wasalat ila famihi." Wohi ɗum mo taƴira sabu nden hartere ɗon, kono noon pet o taƴirta hartere nde, ma hartere nden taƴirta korka makko kan, ko si tawi nde ari ha nde hewti ka hunduko, si o moɗiti nde. Mi mana si tawi ko ga, o hartike nde ari ka looko ƴere ɗo, nde ƴawi ha ɗo tun, nde untiti ka nder ton, o moɗiti nder ton, ɗum ɗo bonnata. Ma hara ko dow ga iwi kono ari tun cipporoy ga, arali ha ka hunduko ɗo, o wuufi, o wi ɗum ɗon bonnata. Kono ko wiɗen ɗa kon ko ɗum ɓuri sellude inde tahqiq. Wa yukrahu, no aña, zawqu ta'amin, mettugol ñaamete, fi andugol si lanɗan no yoni e muɗum, ma si sukkar no yoni e muɗum, si no haaɗi ma si no lammi, hein? Bila hajatin, ko alda e haaju. Ma'ana muɗum joni wonɗo e defude, mo faala andugol ɗin lintuɗen ɗo si tawi hawrodiri e no faalirano. No woodi no laawol goo no anndira, hara na maɗɗagol waɗa ka ɗenngal mum ɗo, haa so'a lewñeendi muɗum, ma haaɗeendi muɗum. Masalan, no ɗon hellifaaɗo mo hoora. Maanaa ko sonnaa ɓen, oɗa sonnaajo, ko ɓe siiniraaɓe ɗiɗo, oɗa sonnaajo, mo wondi e fiilayeeru makko ndun, o hoora. Oɗa no defude, no hoori. Ɗo fii yo ɓe anndu lanɗan yonii ka maafe ma yonaali, ma sukkar on yonii ka mboyri ma yonaali. Oɗa hooruɗo hatonjinaa e maɗɗagol ɗum ka. Jooni yo wii ɗon jaajankaare ma miñankaari, mettani en ɗo ndaarana en ko honno wayi. Ɗo laysat laha hajatun fi an tadhuqa at-ta'ama. So acci ɗon nelgol oya ɗon, e hoore le no waawi anndaade ɗum, kanko o metti, hara hino aña. Ko waɗi dakame mum, hara o heɓi dakame mum on ka ɗenngal makko, no waawi ɗum yaha hewtoya ka daande makko. Amma so tawi alaa hay gooto ko anndina mo embere e lanɗan ɗan e embere sukkar on, ɗo no dagi. Yo mettu ka hoore ɗenngal ɗo haa o annda, o so'a. Jooni ko faala kon yoni ma no manki, ma ɓurti, o tutta. Kono noon labudda an tamujja, kono be o tutta. Ɗum ɗo no aña si tawi ko alda e haaju. Wa madghu ilkin qawiyyin. O wi no aña, kadi, ƴakkugol, ilk ko ɗum a honno wiyete, singon. Singon jogiiɗo doole maɗɗagol ɗum ƴakka. Imma ko ƴakkangol paykun, tutta jonna kun, tawi no jogii doole yawata muncitaade. Woodi singo njigo yawata muncitataako, ƴakka ko poore. O wi ɗum ɗo no aña, wa in wajada ta'amaha fi halqihi aftara. So maɗɗike non on singo, fi ƴakkangol paykun. O so'oyi, lewñeendi mum ndi, dakande mum nden ka daande ga. Ani feƴƴi ka ɗenngal ɗo, hewtoyi ka daande ga. O wi ɗo aftara, haray o taƴi. Oɗo kadi ko masala yeddondiraaɗo, yarde ɗum ɗon so'ugol tun, dakame hunden ka daande ga, tawa kañum tigi jaati muɗum, jurmu mum on, gram mum on, cippaaki ka daande ga feƴƴoyi. Yarde ɗum ɗon tun hino no bonna korka. O anndi piiji bus no woodi ko tawata, no jogii hasasiya, no so'o heña. Hay so a lunnike ga, ma waɗi ka kine ma ɗo ko fanɗi o, ma ka hoore ɗenngal ɗo, a so'ay ga, si ko haaɗu ɗum, ma si ko lammu ɗum, ma si ko rijju ɗum, a so'ay ka ɗenngal ga, ka daande ga. Ngol so'ugol ɗon, ko konti ñaamugol non, kana konti ñaamugol. No woodi buy e karama ko ɓen wiɓe ɗum ɗon konta ka ñaamugol ɗum, ɗo bonnata korka kam fi on tigi so'i ɗum. Wano jooni, o woodi ko ɗuma, lekkere go sintinteɗe ka gite. So a sintini ka gite ga, a so'oyay batte mum on ka daande ma. Ma ko watte ka kine ɗo, si ko mikkitete ɗum, ma ko sintinte ɗum, ta a so'ay ga. Yarli ngol so'ugol ɗon ɗum bonnay ka bonnata. Ka haqiqa, ko ɓuri ɓattade kon ɗum ɗon fof bonnata korka, ngol so'ugol ɗon. Si tawi noon kañum tigi madda on, matière on tigi yahi hewtoyi ka daande ga feƴƴi, ɗum ɗon haray taƴinay korka kam. O wi, "Wa yahrumu", no harmi, "al ilkul mutahallilu in bala ariqahu." O wi no harmi, ƴakkugol o singon hara ko singon muncitotoɗo on. Singon muncitotoɗo on, ɗum ɗon kam maɗɗagol ɗum ƴakka hino harmi. Ko waɗi, Ɗum ɗon luttay ka tuutaɗe moƴƴi. So o moɗɗidoyi tuutaɗe ɗen, haray o moɗɗidoyi e matiére mum on kañum tigi. Amma o singonɗa mo tawata no yoori ken, ɗon maɗɗa go ƴakkana pay kun kun fiyo ɗaatu tutta jonna kun, fayda ɗum ɗon luttata e ko ɗuuɗi kon luttata ka tuutaɗe. O wi ɗum ɗon no aña, amma ɗum ɗa haray no harmi ko waɗi luttay ka tuutaɗe, ɗum waɗay sabu ha o taƴinamo korka. Kala ko watta ma yagurru bil insani ila al iftar, kono ɗayna neɗɗo ma pooɗa mo ha o taƴa, haray waɗugol ɗum ɗon no harmi. Tagarrur, ko ɗum waɗi, ani tewagol pas, fantino mikkitagol ngol ka salligi ma sorkinagol ngol, ma ɗum wuyɓagol ngol, ɗum ɗon no harmi, tewagol waɗa ɗum, fantina. Par ce que na, anna o, ɗum ko sabu, kadi yatagarraru bi hadha hatta yuftira. Kala ko tawata no wawi ɗaynude on tigi, pooɗa on tigi ha liɓa mo e bonnugol korka makko kan, haray waɗugol ɗum ɗon no harmi. So waɗi noon kono bonna, waɗali, hewtoyali, al iftar fil haqiqa, haray korka kan bonali. Wa tukrahu al qiblatu liman tuharriku shahwatahu. No aña lunnagol, wonande mo lunnagol ngol memminanta ɗum faale mum. Lunnagol sonnaajo muɗum, ñalorma suumaye. Ñalorma wona wolere de, wona jemma nani, to soɓe ko teddungal mum. Lunnagol sonnaajo muɗum, ñalorma suumaye no añana wonande mo tawata si o lunnike sonnaajo makko, on faale makko, o memminoto. Fi on ɗo fof ko li tagrir. Si o lunnike mo joni faale, o memminike tun, tawi o ronki, feren on taƴi. O gertike ha o tawi faale fo oni fes, hande kadi wata contrôle gol hoore makko. O yani e ɓeyngu makko ɗon ñalorma suumaye. Na o defi hoore makko tana, o defi debbo on tana. Joni noon, ma awsala ila haramin, fa huwa imma yakunu haraman wa imma yakunu makruhan. Kala ko tawata hewtinay goɗɗo e ko harmi kon, himo andi hatman hewtinay mo ko harmi kon, haray no harmi. Si mo sikkiti no gasa hewtinay, no gasa hewtinta, haray no aña waɗugol ta hewtinoy. Kono ɓay o fellita wonde hewtinoyay mo, ɗon haray no aña. Ko ɗum woɓɓe wi siko mawɗo nayejo no daganimo lunnagol ɓeygu makko ñalorma suumaye. Siko suka, woɓɓe wi no harmi e makko lunnagol ɓeygu makko ñalorma suumaye. Kamɓe waɗi dabito on hakkunde harmugol ngol e dagagol ngol, sukayagal ngal e nayewu ngu. Eni sukaɓe ɓen, haray futuwa on, doole ɗen, shahawa on, no ɗuuɗi e maɓɓe. Naye ɓen, wara e ɗuytike ɓeeɓi, no wona dabitu few. Wodi nayeɓe goo, masha Allahu, ani shahawa ɓen ɗuuɗi haa no ɓuri sukaaɓe goo. No waɗi sukaaɓe goo, tawa imma angal cellal haa ma zuhudu no ruuɗi, masha Allah, ko ustade en, ɗum mannaaki. Jan wona sukayagal ngal woni dabit. Ko ɗo, ko o wi ɗo ko liman tuharriku shahawatahu, ko ɗum ɗo woni dabit o. Kala annduɗo e hoore muɗum, ko mo ɓe no anndi hoore mum. Ko on no wayi hakkunde makko e sonna. Si tawi mo anndi ɗum ɗon, masha Allah, ko woɗa ka, ko plus e moyen ka memodiri wo fettay. O ɗo no aña o ɓattagol sonnaajo makko on woni ko wiya ɗo lunnagol ngol, ko tawde ko ɗum ɗon ɓuri. Fijirgo sonnaajo mum ko ɓuri ɗuɗde kon ko lunnagol ngol. Kono nan noon tun, siko argol mawla mo, siko memugol mo, siko ndaarugol mo tenjina, siko, ɗum ɗon fof ko tawata waɗay nodday on tigi. Faalegol yanugol e sonnaajo on, no fof haray hino aña. No añana wonande mo fellita. Kono si on tino felliti, si ɗum waɗi tun, o mara feere, ɗum ka haray harmi. Wiyene ko ma awsala ila harami fa huwa haram. Adh-dhara'i al-musila ila al-haram fa hiya haram. Amma fellutuɗo mo andi ɗum ɗon probléme ala fes, même min natamo hay hunde, o ɗo no dagi. Nelaɗo men sallallahu alaihi wasallam kana yuqabbil wa huwa sa'imu. Walakinna Aisha qalat, "Walakinnahu amlakukum li irbihi." O wowli ha o gayni kono o addi ɗon ella on kisan. O wi Nelaɗo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama himo lunnotono sonnaɓe makko ɓen tawa himo hoori. Kono noon ko kanko ɓuri on wawtade hoore makko. Mana kanko hatman mo andi ɗum ɗo memminantamo faale few ha o yawta keerol. Idan ɗum ɗo holli wonde kala anduɗo e yaqinan pellet memminantamo faale ha o waɗa ko harmi, no dagani mo kawlunno ɓeygu makko ñalawma suumaye. Kala anduɗo yaqinan si o lunnike ɓeygu makko, ma o mawlimo, ma o fijirimo, ma o yawirtike e yeeso makko, haray o wawan, wawta hoore makko hande kadi, oɗo kadi no harmi. Ka o lunno, ma o fijira, ma o ndaara. Waɗɗo sikki sakka no aña. Ko ɗum waɗi yoga e salaf, yoga e yimɓe moƴƴuɓe attinoɓe, si suumaye darike, haa ndu maaya. E nder ñallal ngal, ɓe yahata ka sonnajo maɓɓe woni few. Ɓe yarata toon fes, sonnano to, hiɓe to. Mi naati mi memali, ko mi naatali ɓuri. Seytane ko ɗon, seytane ko dugula haa ka dugula yagal hatti ɗon. Wonde ko tawata hiɗa woowi, hiɗa andi haccitande ma ala ndewotere tun, o memminoya ɗum, o cuuɗa ɗum haa yi o yaa ɗum noone goo, tawa Allahu akbar. A sikkay na ko ɗum wownoɗa yiide. O andi ko ɗum oya sahabajo on ɓay o nandini ɓeygu makko e yumma makko. Innama joni ko waɗu kafara on. O wi, o yimi, o yimo ɗon e lewru. Op. O wi, "Ra'aytuha fil qamari ka annaha qamarun." Mi yimo ka lewru, tawi mo ewa lewru. Mi wawali hoore am. Mi yani e makko ɗon. Laaɗo ma ki hatta ha joni waɗu kafara on. Ɗum waɗi ɓen ɗon moƴƴuɓe attinoɓe, kamɓe ɓe inni ɗo nder ñallal ngal. Ɗum ɗon haray yimɓe no woodi ka ɓe maroyto toon, ɓe jokka haaju maɓɓe. Si woni kiikiiɗe, a ɓay toon eɗen toon tama on to maati, ɓe yiida e makko. Ɗum ɗo no naatori nder ɗo ndaarugol piiji harmuɗi. No woodi jarribaaɓe bus ka suumaye ndaarugol filmuji porno. Ma ɗum, en tout cas, ndaarugol photoji, hay so tawi na rewɓe worɓe ka watta zina, ndaara photoji rewɓe, imma rewɓe ɓortiɓe, ma ɓorniɓe ha boni de, na ɓorni ha moƴƴi. Ɓornike ha labama, waɗi ɗum photo bugike ɗum, ko ɗo ko na ɓornike ha moƴƴi, ko ɓornike ha boni. Sonnaajo ɓornagol ha moƴƴa, ko ɓornagol ha surro, tawa ɓornande makko nden memminta faaleji worɓe ɓen. Ɗon haray o ɓornike ha moƴƴi. Kono ɓornike ha tawi ɗo mo wo, leppito ndaray ha accita haynade. Oɗo ɓornike ha boni. Woɓɓe no jarribora ɗum ɗi téléphone ji joni, connexion ji. Probléme no woodi e muɗum ha. Tawti noon ko woni ka taraw ko. Ko woni avaria kon, ko woni ɗo e ɗo kon. Ko muskila. Tigi ɗo ɓandu, si o hoori, so o hiwali tere makko ɗen. Haray ko e yulde o woni e siwude. Neɓa yangade kono fayrata e batte ala. O wi, "Wa yajibu ijtinabu kadhibin." O ari noon e harmuɗi ɗin. O wi no waɗɗi woɗɗitagol fenande. Tawa ɗum ɗo, sawa kana sa'iman aw ghayra sa'imin. Foti haray mo hoori ma o hoora, no waɗɗi julɗo, yo woɗɗito fenande. Kono yata'akkadu at-tahrimu fi waqti siyam. No tenti noon harmugol ngol fenugol. No tenti waɗɗagol woɗɗitagol fenande nden wona nde horuɗo on. Ko fi on ɗum, si horuɗo on feni, o heɓiray boneji nokkeli ɗiɗi. Boneji fenande nden, bakkatu fenande nden, e bakkatu ko o hunci hurum korka kan. Si tawi o hoora, ko bakkatu fenanden tun o mari. Kono si mo hoori, haray o heɓiriɗa, o heɓiriɗa. Sabu Nelaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o maaki, "Man lam yada qawla zuri wal amala bihi, falaysa lillahi hajatun min an yada'a ta'amahu wa sharabahu." O maaki mo accali fenande fefindande. Zur ko fabrikugol, moƴƴina hara fayda ala lasli few. Inventana hoore mum fenande, mo accali inventugol fenande, ma ɗum gollitirgol fenande inventande, tawa himo hoori, Allah ala haaju e ko accata ñamugol yara. Nokku goo maaki no heewi hoorooɓe ɓen, tawa korka maɓɓe kam ɓe heɓaali toon so wonaa ɗon ka heege. O wi, "Wa ghibatin," e ñoore. No woodi riwaya ka madhab Imam Ahmad, wonde ñoore e fenaande taƴinay, bonnay korka few. Kono ko selli kon bonnata korka kan, wi'e yon tigi fili to ñallal ngal, kono noon haray baraji ɗin no gasa ko gokku tunni o heɓi toon. No harmi kadi ñoore, ghiba, ñoore. Ñoore nden, ko Allah sallallahu alaihi wasallam maako no, o définition no ñoore. Ɓay o wowli fi ñoore. O wi ko woni ñoore, "Dhikruka akhaka bima yakrahu." Ko a wowlugo siɗɗo ma ko o añi. Ɓay o wi ɗum, o wi ko woni ñoore ko a wowlugo siɗɗo ma on ko mettatamo ko o añi. Ɓe wi, "Ya Rasulullah, ara'ayta law kana fihi ma qultuhu?" Qala, "Idha kana fihi ma qultahu faqad ightabtahu, wa in lam yakun fihi faqad bahattahu." Ene nelaɗo, joni noon ko komi wowli o siɗɗo an ko e ɓaawo makko, tawi himo añi ɗum, si tawi himo ɗon welatamo, o seytinay. Si tawi komi wowli konno e makko, hara mi toñamo, ko noon tigi woniri. Hara ɗum kadi ko ñoore, o maaki hii, si ko wowluɗamo kon e ɓaawo makko, himo wondi e muɗum, on ella ɗon mo wondi e mum, kono si himo ɗon, mettay mo, o yiɗa ella on wowle. Hara o ño'imo ɓay wowli ɗum e ɓaawo makko. Amma si ko wowluɗamo kon tawi o alda e makko, ɗum ɗo hara feni a fefindike hoore makko. Ɗon hara wiyatake ko ñoore wiyete ko fenande. Ɗum ɗo fop julɗo fof no foti e rentade ɗum, tentini horuɗo. Kono he ɗum no yawa hande. Ɗum hande ko bonbon menti, ko pomme, ko banana. Ko ɗum woni tafakkuhu. Weli han, ɓeyda hakkunde ño'owo on e ño'eteɗo e mum on. Hara emo be maɓɓe no faala yo yewtere nde juutu. Wallahu almustaan. Wa shatmin e hoyre. No waɗɗi woɗɗitagol yennugol ngol kadi wonande horuɗo. An lelaɗo men sallallahu alaihi wa sallam, o makani en, si tawi neɗɗo hino hoori, wota wonu e sonkugol, e yennindiregol, e piiridegol. Si goɗɗo yani e makko fii piiro, yo wi min miɗo hoori, so yennimo men. Wa sunna liman shutima qawluhu, "Inni sa'imun." Hino sunninana, no yiɗana wonande horuɗo, si o yennama, nde o wiyata ɗum, "Inni sa'imun, inni mru'un sa'imun." "Wa in sabbahu ahadun aw qatalahu falyaqul, 'Inni sa'imun.'" An maaki si tawi goɗɗo yennimo, ma yani e makko fi piiro, yo wi, "Min miɗo hoori dey." Hara seytan no golla hon ɗum. On ti ɗon kawigol, "An kadi ɓin ni, min ko mi wiyata ɗum, anda ko mi woni kaari, mi woni ustaz kaari, ceerno kaari, an kadi ɓi hunde kaari, hunde kaari, hunde kaari. Min mo wolna goto, mo wolay mo 10." A metti, ha ɗo no wela seytane. Awa kan kadi o ɓeyda noon, wona nangodiro piiro. Yani yimɓe moƴƴuɓe ɗaɓɓay ɓe aljanna ɓen, si tawi ɓe hoori haray ɓe wayi wa jogiiɗo beɗo boofo, no yawde e marché. Hare no renti haa ka ɗum, waya temmaɗo, kam fokkutoɗo o, bonde, no renti ha. Ɗum woni, al-muhafaza ala al-ibada min munaghisatiha. Reenugol dewe muɗen, ɗuytoji dewe ɗen, ñomitoji dewe ɗen, ma no gasa bonna few. Kono si on tigi do, o rondiɗo beɗo boofo, e rondiɗo, e jogiiɗo, rondiɗo saaku hun kaaƴe, ɓe si ɓe foti anga rentagol, moƴƴantama beɗo boofo on ka. Eyo, woɓɓe ko beɗo boofo jogii, woɓɓe ko kaaƴe jogii. Hakkitande mum alaa si, goɗɗo si, mo kaaƴe ɗon si honki, sago makko yimɓe ara honko e makko. E goɗɗo rondiɗa ɗon, à part min inan ka hoore. Awa julɗo on no foti wonde rentiɗo. O hattini ɗo, añaari ɗin e harmuɗi ɗin. Tawa no woodi goɗɗi goo, ɗum ɗo ko mise tun o addi. Wi no yiɗa, ɓay ko ɓayno wa sunna ɓorde ka ƴettiɗo wa sunna. No sunnina, no jeya e sunnaji, si neɗɗo horuɗo o yennama, ma goɗɗo yani e makko fi piiro, yo wi min ko mi horuɗo. Isan no jeya e sunnaji ɗin, wa ta'khiru suhurin, nennugol sulla on kadi. Ɗum kadi no jeya e sunna. Sullagol ngol ko sunna, nennugol kadi sunna, sulla on ko sunna. Nelaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, o sullotono. O maaki ko sendi korka men kan e korka yimɓe defte ɓen, ko ñaamugol ka hoore subaka. "Faslu ma bayna sawmina wa sawmi ahli l-kitabi aklatu sahri." O wi, "Tasahharu fa inna fi sahuri baraka." Sulle, Allah waɗa e barki e sullaari ndin. No woodi wi'oɓe kañum, min si mi sullike, mi puhete, mi a'ay, mi waɗa e ɗum ɗo, mi watta e ɗum ɗa. A wi'a ka sullaari ndin ko ya ñaamu haa waɗa hondu mema bara bara on ka daande ɗo. Sa immike tun a waɗi Lipton hum, a yari, a sullike. Sa immike a ñaami tamarore wotere, a sullike. Kala ko maɗɗiɗa, hay si ko ndiyan tun immiɗa yarɗa, ɗum ɗon lornatama e fo sera a sullike. Idan naawigol ko ñaamugol ha eero ko ɗum tun wiyete sullaari ndi. Kono noon, on tigi no haani sullaade. O nenna kadi, sabu ñande goo ɓe sullike ka Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓaawo ɓe gayni ɓe, ɓe juuli subaka, goɗɗo landi noon, goɗɗo e maɓɓe tawanooɓe sullaari ndin, o wii ko jelu wonno hakkunde ka sulli ɗon ɗon, e darnangol julde nden, ma ɗum, noddinangol fajiri ndin, noddinaano ɗimmuru ndun, o wi qadru 50 aya, o 60 aya, ko embere ko ayaji 50 jangete, ma 60 ko jangete. Yani holli ɗum hari ɓattike. O maaki kadi, wota haɗu o noddinaandu Bilal ndun o ñaamugol yaron. Innahu yu'adhdhinu bilaylin. "Fakulu washrabu hatta yu'adhdhina ibnu ummi maktumin, fa innahu la yu'adhdhinu, fa inna rajul ama la yu'adhdhinu hatta yuqala lahu asbahta, asbahta." Wi fi Bilal noddini, noddinaandu arandu ɗum tan ɗum haɗu o ñaamugol yara, si on anndi horugol bimbi. Ñaame yaron ha Abdullah ibn Maktum o noddina. On ɗon ko bunɗo o noddina, o tuma ɓe inni, "Hey, kodi weeti, fajiri ni feeri." Holli wonde yon tigi nennu sullaari ndin ha takko peeral fajiri ngal. Kono noon, o naayi yaw ha o sikkito de, en janngino ɗum non ɓaawo. O wi, "Wa ta'jilu fitrin", no jeya e sunnaaji ɗin kadi, yaccingol tayrude ndin. Ɗum ɗo no wela yette bari ɓe moƴƴi noon. Ɗiɗo ko sunna mo tawata, on yimɓe jeejataake ha fi yo waɗu. Huntagol heña, yo nange mutu tun, on tigi hunto. Woɓɓe nayi ko nangen horante. Na nangen horante, ko jon nangen horante. Kono noon kan jon nangen no wi ka nange muti woy ko en taƴu. Kono maaki, "Idha aqbala al-laylu min ha huna, wa adbara an-nahar min ha huna, faqad aftara as-sa'im." Ha? Wa gharubati shamsu, wa gharubati, idha aqbala al-laylu min ha huna, wa adbara an-nahar min ha huna, wa gharubati shamsu, aftara as-sa'im. Si tawi jemma on ardi ɗo, ñallal ngal mutori ɗo, huccitiri ɗo, nange muti, hare horɗon yo taƴu. No wonno nokkeeli goo, onon ka meɗen Fuuta, ɓe nennay futuro on haa feƴƴiti. Ɓe sikkay kono on tigi nenniri futuro, on niɓɓintinniri mo o, ko noon baraji ɗuɗuɗi. Ko ɗum an, diina feere nden tun gaynata, Ali wino ko, diina na feere, tun. Ko be tawa batteji ɗin no tawa e muɗum. Ya e hata a waɗay ni, hara yiyata ɓe, ndaaren si a yi'ay leeɓi ɗin ɗon, waɗa ni. A, niɓɓiti, na ɗum dey. Kadi, ko heewi kon toon ko yo ɓe juulu haa ɓe gandi si ɓe taƴa. Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam, peewal makko ngal ko wonno e mum kon, o taƴayno si o juula. Amma si tawi ko ñaamete kon ɓattaaki ɗon, tawi ko ka juulirde, ko ya, yahu ka juulirde juuloya noon arta ka suudu huntoɗa, naɓor ko taƴirte kon. Habbaza ko ɓuri moƴƴude kon si tawi ko huntorte kon no ɗon, ka juulete ɗon ko yo ñaame ha haare noon tomati juule. Ɗum ɓuri moƴƴude. Ñaama ha haara. Ye, non kadi ɓe kamɓe ko ɓe ñaamay taw ha ɓe manta ko, ɓen ko ustaas ɓe, mi annda ɓen kadi ko honɗum ɓe. A yaa ɗum tawi ɓe ñaama ɗa, woɓɓe no yani e futti, woɓɓe ko ɗum ɗa e ɗum ɗa. Ko ɗum woni sunna o, ya akhi. Si tawi a taƴi tun, a maɗɗike tamarore nden e jinjan hunkun. Awa futti on e ɗum on no uura ɗa. Innama awa juulen noon, juulen noon huntoɗen. Wallahi a juula ɗon kono fayda ko ɓandu ndun woni e juulude, kono ɓernde nden alaa juulude. Ɓernde nden no ka futtiiri. Han? E kadi, salamu aleykum, a watta baqiyatu salihati. Ɗon kan, ɗum ɗon hara, baqiyatu salihati on o waynodiri. Naafi wiigol juulugol darɗe ɗiɗi, sunna, e sunna ɗen, sunna ratiba ka. Si tawi la ñaami ha a gayni, a ɗumanni ko, ani ko ɗayni ɓe ko wi'ugol woni futuro, waktu mum on ko ɓittinaɗo, ɓiƴaɗo. Waktu makko on ko yaajuɗo. Futuro, waktu makko on gasata, yaltata ɗo e geeƴe ɗen heewde. Ko ɗon fof ko waktu futuro. Idan, ɗum ɗo yaccingol huntaari ndin ko sunna. Ala rutabin, ay alfitru ala rutabin, taƴirgol kadi tamaroje mbuyne, ɗum ɗon kadi ko sunna. Tamaroje mbuyne ɗen. Fa in udima, si ɗum wasama tawi tamaro mbuyne ala, wano enen kamen ga, ɗum woni rutab on, fa tamru, haray ko tamaroje yorɗe ɗen. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yafturu ala rutabin, ala rutabatin. Fa in lam takun, fa ala tamratin. Fa in lam takun, hasa hasawatin min ma'in. Ko ni arde hadith sallallahu alaihi wasallam, si tawino ɗeɗo tamaroje mbuyne no woodi, ko ɗen o taƴirayno. Si ɗen ala, tawi tamaro yorɗen no woodi, o nafo ɗen tamaroje yorɗe. Si tamaro ala few, o surɓo surɓalle ndiyam, taƴira ndiyam na. Wi fa in udima fa ma'un, si tawi tamaro ha yorɗe ala, on ti yara ndiyam. Wa qawlu ma warada, e wowlugol ko joli kon, dhahaba adh-dhama'u wa btallat al-uruqu wa thabata al-ajru, insha Allah. Kon ɗon no selli. Amma, Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu faghfir li ma qaddamtu wa ma akhartu. Sanadu on ɗon hadis, sanadu makko on sella. Maana on no selli, du'a on no moƴƴi, kon non, on lafdu ɗon sanadu makko on wona selluɗo. Yo on tigi du'o, du'agol ɗon ya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam maaki horuɗo no mari du'a mo ruttatake. Fewno ka o taƴata ɗon, si o du'ike ɗon, Allah jaɓane mo du'a o. Idan ta on tigi welsindo ɗum ɗon. Wa yustahabbu, o gayni fi ko o addi ɗo kon fi yiɗaɗi ɗin ka wonande horu ɗon. Mo acci ɗo ɗi bus, hewugol janngol Alqur'an, honno fanɗingol ɗaanagol ngol, e hiwgol tere mum ɗen o adani en ɗo o sappagol ngol, si tawi no newo waɗugol umra on e suumaye on, ɗin ɗon fof ko sunnaji ko horuɗo haani wadde. Wa yustahabbu, o wi no yiɗa alqada'u, yoɓugol korka, wonande mo korka kam feƴƴirno tawi no jogii nganto wawali horude. Mutatabi'an tawa hemo jokkindiri, ko ɗum ɗo woni ko yiɗa ko. Tawi on tigi ñawlike suumaye, ma balɗe e nder suumaye. Nde mo yoɓa ɗen ɗon balɗe o jokkindira. Siko balɗe jowi on tigi ñawlino, o yoɓa balɗe jowi o jokkindira ɗe. Ɓay ka tottugol non alqada'u kana mutatabi'an, wa kadhalika alqada'u. Kono ko ɓuri sellude kon farlaaki jokkindirgol ngol. No sella, hoora hande, acca janngo, hoora faɗɗi janngo, acca faɗɗi janngo, ma hoora fowto balɗe tati, hoora kadi. No sella. ma suɓa ena ko tenen tun e alkamisa. Yoɓira noon, no dagi, sabu honɗum? Sabu li umumil Qur'an, al Qur'an on honɗum wi, "Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar." Mo suumaye on tawi hino nawni, ma hino ko setejo, fa aftara yani, o taƴi, hanay fa iddatun min ayyamin ukhar, ko yo limoy ñalormaji goo, o hoora ɗi, lonto ɗiɗi o hoorano e suumaye. O wi tun ñalormaji goo. O wiya ɗon jokkondirɗi few. Kono noon ko ɗum ɗa ɓuri moƴƴude jokkondirgol ngol ko wi ɗo ko no yiɗa kono na farilla. Wala yajuzu ila ramadana akhara min ghayri udhrin. Yani wala yajuzu ta'khiru al-qada'i ila ramadana akhar. Aray dagaki nennugol yoɓugol suumaye on ha suumaye oya kadi ara tawta ɗum. Mana defindirgol suumayeji ɗin aggindira ɗi, ɗi tawtindira, ɗum ɗon dagaki si tawi harana nganto. No dagi noon nennugol ha e sababu suumaye. Nene men Aisha radiyallahu ta'ala anha o wi korka yoɓete ka no wonayno e hoore makko. Tawa mo ñawli. O ronka heɓude feere no o yoɓira ha sababu suumaye, taw koye sababu suumaye kadi o yoɓoyta. O wi sabu yanganagol Nelaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Fa in fa'ala, si o waɗi noon, fa alayhi ma al qada'i it'amu miskinin li kulli yawmin. Si tawi o waɗile ɗum, o nenni suumaye, o yoɓugo suumaye on, ha suumayeru ndu ya arti, haray ko taban ko yo hooru arno nun taw. So hoori ndu o gayni, joni no mo yoɓoyde nduya feƴƴuno ndu, no waɗɗi mo yoɓugol, kono no waɗɗi mo kadi e hoore yoɓugol ngol kadi, yo ñammin ñallal be ñallal miskino. Yo sanctionné seeɗa. Ngol konngol ɗo no filla e sahabaɓe yonayɓe wano nayo ma njowo. Wonde hii haray si o suumayeji ɗin defondiri, ɗi tawtindiri, tawa na nganto, haray yo o yoɓu, kono o ñamminay kadi. Wa in mata, hay si o maayi, walaw ba'da ramadana akhar, hay si ko ɓaawo suumaye goo. Joni ñawliɗo suumaye, ñawliɓe suumaye ɓen. Sabu nganto, ɓe waɗi wa pecce ɗiɗi, ma pecce tati. Masalan, wiyen ko nawnuɗo nawnaare, kono no tanƴina o ndikkay nawnaare nden. Haqqille yimɓe ƴetta wonde nden ɗo nawnaare nde waray mo. O ɗo ko yo habbo o yoɓa, haa tuma o ndikki o, o yoɓa. Ko neeɓi o, ko neeɓi non. Nasu aya mo janngude nanen, "Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayamin ukhra." Mono nawni, o wawaali horude, yo taƴu, o yoɓo e ñalaaɗe goo. Hay si suumaye tawtindire ɗo, si ndun ɗo, ndu ɗo o ñawlike ndu ɗo, aron nun ari kadi tawi fayin o wawaali. Kono mo tanƴini o ndikkay, yo ñawlo. Wondugode artoyi, o wawaali. Kono mo tanƴini o ndikkay, yo ñawlo. Haa tuma o ndikkoy wo, o yoɓira seeɗa seeɗa. Oɗo ko goɗɗo goo. Ɗimmo on, ko mo tanƴinaaka ndikkay fes, nawnaare nden innaama nde ɗo, ko aada yaari ko mo nawni wona ɗum ɗo, nde ɗo nawnaare ndikkata. Docteur ɓen ɓe ndaari, ɓe inni ɗum ɗo menen ko men anndi ko, nde ɗo, haray ko lajal habba. Oɗo, ɓay tanƴinaaka o ndikkugol o waawa yoɓude, haray ko yo rewiri Allah jawdi makko ndin, haray ko yo ñammi. Ñande hoora o, ñande hoora o, ñammina miskino gooto. Ɗo o ñammingol ngol wiyaama tun yo ñammi, happaaka ko jelu. Ko kala tawata ɗum ɗo aada no yaari ɗum ɗo no haara neɗɗo gooto, coƴƴa ma ɗum hiraande, ɗum ɗon so waɗi haray yoni. Woni ko defa ɓanna woni pré o jonni on tigi, on tigi ñaami, woni ko kanko préparé to hoore makko, ko gumum o jonni mo, fo mum haray no yona. Jon noon so en wi, masalan, e sabbo ɗo suumaye, nawnuɓe ɗiɗo, o ɗo no tanƴina o ndikkay, inama o ɗo, onon ɗo on wawata horde, kono ko yon habbo ha ndikkon yoɓo. O ɗa wiyama o ɗo ndikkata, docteur ɓen ndaari ɓe inni o ɗo espoir ala. Ɓe ɗiɗo noon ɓe taƴi suumaye. Woni e juldandu, ñande 10 juldandu, ɓe maayi kamɓe ɗiɗo non. O tanƴinanoɗo ndikkay. Oɗo hay hunde jokkamo, jokka yimɓe makko ɓen kadi. O yoɓantake, o yetantake. Oɗa mo tawata hari taƴama, o ndikkugol few, wi'ama oɗo ko lajal habbi. On ɗon siɓɓe makko ɓen ñamminanaymo. Wala mo hanno ñamminde ka suumaye, par ce que kanko, al wajibu alayhi wal it'am. Kanko ka lasli ko waɗɗinomo ko ñammingol. Jon noon o ñamminali fewndo suumaye o, ha o maayi, aray ko siɓɓe makko ɓen yo ñamminanmo. O wi, "Wa in mata wa alayhi sawmun," so o maayi tawi no fawi mo korka, aw hajju, ma no fawi mo hajju, aw itikafu, ma ufinagol, aw salatu nadhrin, ma julde takke, ustuhibba li waliyihi qada'uhu, haray yiɗanama waliyu makko on yoɓugol ɗum. Amma ka korka, korka mo mayita korka no fawimo, ko imma hara ko fawande ka lasli shar'u, ma ko fawande o fawi hoore makko. Yani huna al fardu qad yakunu, furida alayhi asalatan, ka lasli suumaye. Na goɗɗo wi, "Awa haray mi annike mi fawi hoore am horgol suumaye." Ɗum noon won tigi, o yani o fin o tawi no farlimo. Ka o helli fa o haray farlike mo. Ɗum ɗon la khiyara lahu. Wa qad yakunu al fardu alayhi bi fi'li nafsihi, wa huwa an-nadhr. No wawi wonde hara farla gongol, ko kanko waɗani hoore makko. Ko kanko fodi. "Allah, mi fodima, mi horante balɗe 15." Imma o yowa ɗum e charte, ma hara o yowali e charte. Yowgol e charte ngol no aña. Si o ɓiɗɗo an naati Europe, o noddilam mi tawi hi, himo Allemagne. "Allah, mi horante balɗe 15." Ɓiɗɗo an on no wadde bac. Si o heɓi bac, mi horante balɗe 20. Ɗum ɗo fodirgol Allah ni no aña. Ko guddo tun tawata ko ni goɗɗum heɓorta e juuɗe makko, dewal heɓorta e juuɗe makko. Kono, si o waɗi ɗum le, on ko wano noon si tawi on tigi wondi, o watta goɗɗum, o waɗi, kafara fawike mo. Tawi noon o mara ɗiɗa tati noon, o mara dande rinɗintende, o wawata ñamminde miskinɓe 10, itte sikke o holtingol ɓe, joni ko korka kan o inni ɗo kanko, ala ko o wawi sina horgol balɗe tati. O mara hay fus ɗiɗa tati no. Joni heddi ke horgol balɗe tati. Ɗo karama koɓe no lutondiri, ko ɓuri sellude kon ka tahqiq ko yoɓe yoɓam korka, yoɓe horam. Sabu natugo ɗon ɗo, "Man mata wa alayhi sawmun, saman huwa waliyuhu," ɗum no naati e o umumu ɗo. Lano maki mo maayi, tawi korka no fawimo, yo siɓɓe makko ɓen, ɓurɗo mo jeyde on, yo horam mo. On, Cheikh Albani e woɓɓe goo, ɓe ittintini, ɓe inni ɗum tawaka toon. Sabu nan waɗi hadis goo, wiɗo, "Man mata wa alayhi sawmu nadhrin, sama anhu waliyuhu." Mo maayi tawi no fawi mo korka takke. Ɓe wi on qaydu ɗon, o to ƴettete adde e hoore o ga, kono ko ɓuri sellude kon ko wiɗen kon nane. Amma hajju ngun, si tawi on tigi wasike, o wawali, o heɓali feere hajjugol. O nawni nawnare, o taƴƴini ke nde nawnare o dikkatande. O inni, "Awa, si tawi mi maayi, on itta e jawdi an ndin, goɗɗo hajjananmi." O maaya. Haray hii, haray waɗɗike, yo itte e jawdi makko ndin ko hajjirane. Si tawi noon o hajjali, o wasiyaki, o maayi, yalli haray no waɗɗi yo itte ɗon e jawdi makko ndin ɗon ko hajjirane, si ko lutti ko rone, kana ka waɗɗaki. Kala sili waɗɗaki. Kanko o heɓino jawdi ko o hajjira, waɗɗike mo, charte ji ɗi fof timmi, haɗoji ɗi fof pottike, o hajja no yaali hoore makko. O maayi, jawdi ndin eggi, hande kadi iwi e jeyal makko, wonti e jeyal ronoɓe. Si naara ɓe tabarru, ɓe anni fi Allah, waɗɗaki ɓe fes, kono hayno o hajjoya. Amma ka ufinagol ɗo, si na hara o fodu, wonde o ufinoto, kala sili ufinano na farilla. Etikaf o na farilla. Si tawi na farilla, Ko fi on ɗum goɗɗo waɗanta ɗum goɗɗo ɓaawo o maayi. Kono la Allah haray o waɗu, o fodu, o ufinoto balɗe ha sabakaari, o maayi noon tawi o ufinaaki ɗum haray, kanko no wirɗo ni hara no sella ka goɗɗo goo ufinanoomo. Aw salatu nadrin, ma hara ko julde, taban o itikaf, salatu nadrin, si tawi on tigi mo annino o juulanay Allah, darɗe ha sabakaari. Salam o inna mi juulanay Allah darɗe 20 naafe e nder ndu lewru ɗo. Wona ɗon o haama ɗon ha lewru ndu feƴƴa. Hara o juulaali. Lewru dar toon tun o maaya. Yo noon si makko ɓen no anndi mo fodduno ɗum Allah. Yarli haray goɗɗo, koyo juulanmo, ɓay o fodino. Ɗo kanko no yaari no hii, woɓɓe no inni haray, qiyasan e ko lutti kon, e korka kan, haray, fodi on tigi waɗu fodore nden, hara ko korka, woni waɗu fodore nden, hara ko jawdi, woni waɗu fodore nden, hara ko julde, ma fodore nden ko ufinagol, ma fodore nden ko waɗoygol umra, ɗum ɗo fof ko wanno fodore, o fodi, o welsindi, o waɗaali, ha o maayi, haray siɓɓe makko ɓen no yiɗa yo ɓe waɗanmo. Na farilla, kono noon no yiɗa ka ɓe waɗanamo, ko ɗum ɗo ɓuri sellude, e konngudi ko wiya kon, e toriki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah faami e diina kam faamu selluɗo, o arsi kan kadi gollitirgol, o jaɓana ko gol ɗen ko wa akhiru da'wana, anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Naam. On to wonno, masalan, sujju arawndi ɗum ñawdi. Ɗon noon suumayo maayo, wara ɗon jeego je, hara o ɓaali ko ñawdi ko. Ɗum masala wonde ma, ko karbo ko ɓe ko yimɓe hara. So tawi jooni on tigi no ñawdi, ko inna ko so on tigi hoori suumaye. Onon jooni hara so on tigi no ñawdi, hara ɓe nan ɗon hoori ko suumaye. Donc ko ɓura ko mannede. On tigi hoori ɗo lalla suumaye o, ɗum ɗo firti ka jeego je. Haray ɗo ko on woni ko ɓura addi. Ɗo hannde en yewti o masala ɗo moƴƴi noon, ɓaawo suumaye hikka. Si tawi on tino ñawli suumaye, ñawlori nganto. Jooni o yoɓugol on suumaye ko ñawli ɗon, e horugol jeego juldan ɗum, ko honɗum o haani attorde? No waɗa konnguɗi tati hakkunde karmakoɓe. Woɓɓe inni obligatoire ko farilla, ko bee taw o yoɓa ko o ñawli kon si o hora jeego juldan. Sellata ka o naafa e mo ñawli. Ɓe ƴetti dari, ka Allah sallallahu alaihi wasallam maaki, "Awfu llaha, fallahu ahaqqu bil wafa'i, aw uqdu llaha, fallahu ahaqqu bil qada." Yoɓe Allah, ko Allah ɓuri hande yoɓede si on tigi ñawlike taw. E dalilji goɗɗi goo, ɓe wi sellata ka on tigi naafa, o yoɓaali ñamande. Woɓɓe goo wi ella ala fes, no sella ka on tigi o naafa, ta o yoɓaali ñamande. Ko fi on ɗum, ñamande nden, waktu al qada muwassa ila Ramadan. Wa sawmu sitti Shawwal mudayyaqun bi shahr, fi dakhli shahr Shawwal. Ɓe wi, yani, yoɓugol ngol, yoɓugo suumaye ngol no yaaji ɗon haa sabodo suumaye. Amma horugo jeego juldaano no ɓittina ko e nder juldaano ɗum pet. Ɓe inni mo waawi naafugol o hoora jeego juldaano, on tumaati noon o hooro, o yoɓoya suumaye nde hitaande ɗum fof. Woɓɓe goo ari ƴetti waɗi tawfiq hakkunde ɗon, ɓe inni no aña. No aña on tigi o fuɗɗorgol naafugol ngol taw o acca yoɓugol ngol. Kono noon si o waɗi, no dagi. Ko si tawi noon tawi ɓiƴoyke, e misal, on tino ñawli jooni balɗe 10 suumaye. Juldaano ara, nganto ngon kontina haa, wona lutta, juldaano luttoya balɗe jeɗɗi ma jeetati. Kono noon lutti hara juldaano lan ni. Nganto makko ngon iwa, o ndikka fewno ɗon. Jooni mo jogii balɗe, masalan, balɗe 10 suumaye yoɓeteeɗe. Joni no masalan ko lutti, ko balɗe jeetati, juldaano ara e maayi. Ɓe wi ɗo yo fuɗɗor yoɓugol ngol balɗe 10 ɗen, yo fuɗɗor ɗen balɗe ɗiɗi. On tuma noon o areta yoɓugol ngol. O hoora balɗe jeego, juldaandu luttunde ɗen no ɓay jooni woni wagu ton ko mudayya ko ala, so hooraali ɗon, haray o heɓaali sittu Shawwal on. Kono yoɓoygol ngol mo wawi yoɓoyde yeeso. Naam, haray ko ɗum ɗon, ko ɗum ɗon ɓuri, ngol ɗo konngol woni ko jiccini kon. Si tawi o tawi yo fuɗɗor hooru yoɓugol ngol. So yawi noon ha o tawi ha, ene si tawi o daraali fewndo ɗo, o wawata hoorde jeego juldaandu. Haray yo darnu yoɓugol ngol, kono o holli annuye wonde ko yoɓugol ngol haani taw fuɗɗoreede. O hora noon jeego juldaandu ɗum, on tumaati yeeso ton, nde hoɓoye feere o yoɓoya. Naam. Naam. Joni si woni gorko on ko julɗo, sonnaajo on ko julɗo. Joni ko gorko on ndaari, sonnaajo on no joggi haaju mum e golle mum. Ko gorko on ndaari, ko Muse Bari ndaari, haa woopiti, ƴanngal ngal umii ka diine ɗe. Kaffaara on, ɓe ɗiɗo ɗon ko julɓe yimɓe hoori. Kaffaara on ko honno waɗata hakkunde maɓɓe. Ko Muse Bari tun, ka sonnaajo on kadi ɓay ko julɗo himo hoori, ɗum ɗo heɓorimo e muɗum kaffaara on kadi no fawimo kanko kadi. On jaaraama. Jooni si tawi o Muse Bari yani e Madan Sow, si tawi Madan Sow jaɓi weltori ko Muse Bari ari kon, awa yi haray min do, mi taw min mara feere, mi ndaarima ɗo, a weli lan haa feƴƴiti, a sikkata ko a ɓeyngo annu. Madan Sow inni, awa gasi, awa probléme ala. Ɓe inni, "Iza tawa'at." Si o ɗoftike, o weltori kanko kadi, tawi ɗum ɗon o waɗi wawa caw, ɓe ɗi ɗo noon kafara fawike ɓe. Yoɓugol ñallal ngal no fawi ɓe, waɗoygol kafara no fawi ɓe. A, tawi Muse Sow ari kono ko Madame Bari. O wi, "Onon on hoora?" Ɓe hoori kono, fen ɗo comme Sow mi yetta. Ɗo, o wayi, mi wakkilaki. Ɓe gerdi ɗon kuccu kacca, kuccu kacca, kono Muse Sow no jogi doole, rondike mo naɓi ka danki o piitoyi. Debbo o gerdike, ha tawi mara feere. Muse Sow foolimo, ɓe yiidi e ndaɗɗudi. Foppu no fottani wonde haray, Madame Bari hunde fawaki ɗum, telen ka kafara. Heddi o yoɓay ngal ñallal ɗon. Jumhure wi o yoɓay ngal ñallal ngal boni, way ɓe yiidi e ndaɗɗudi, woni jima. Ko ɓuri sellude kon hay ñallal makko ngal kanko bonaali. Sonnaajo on ɓay o forsa, o doola. Mo doolama ñamminama, ma doolama yarnama, ma doolama sifa ɗon noon ka danki ɗon, ko ɓuri sellude kon, ko wonde kon tigi doola o waɗina kon, ɗum o ala bakkat mum, haray ñallal ngal bonaali. Yo kontin tun korka kanta o taƴiroy goɗɗum goo. Wa billahi tawfiq. Ha. Awa landa sakkitingal ngal na? Ko fiika kengo. Ɗum wonno e wi ko lebbi nayi, balɗe 10. Mana joni woɓɓe, ka hakkunde lewru. Na? Hara kengo yaga ngal fuɗɗo ka hakkunde lewru. Aha. Kon jogi lebbi ɗi, mbaɗa no annda wonde ko 29 ma ko lewru balɗe. Tawi ko lewru goɗɗo, o woni e 31. Ko hara kon ko jettirde. Joni ka kengu yagal kontugol ngol, ko imma kontire lebbi men ɗin wonɗi e darade ndun ɗon maaya wondu kadi daro. Wona lebbi nayi e balɗe 10. Si tawino koye hakkunde lewru ndun, si on faala en wawi ƴettugol hara na daragol lewru ndun e maayogol lewru ndun konta. Konten balɗe ɗen. Lewru be ƴetten balɗe 30 lewru, 30 lewru, 30 lewru. Ƴetta lebbi nayi ɗin, 30 laabi nayi, 120. Watten ɗon balɗe jelu, 10, balɗe 130. Ala o ƴawi kengu. Mi mana kono en ƴettata wigol joni ko lebbi porto ɗin joni, ewa, ko kamɓe mari balɗe 31. Ɗum ƴettataake. Tak balɗe 31. Ko suwat ƴetten daragol lewru ndun, lebbi ɓale, lewru wi'eteendu ɗum. Kono na lewru kontaandu ɗum. Andi kamɓe ko jogi ko shahar shamsi, shaharu qamari. Enen ko jogi ko shaharu qamari, ko ndu lewru wi'eteendu ɗo, e mutoru suppito, ko imma ƴettiren ndun ɗon. Ma ɗum ƴettiren limugol balɗe ɗen. Siko balɗe ɗen lewru ko 30, 30, 30, 31 ala toon. Wa billahi tawfiq. Eyo. A woɓɓe no.